Ɗinaani noon, a sellata. Haɗata yimɓe ɓe sellude ko caysayaagu. Caysoyaagu yimɓe ɓe haɗi yimɓe ɓe sellude. Kala hannde mo njiiɗa ene safroro Qur'aana, ko ganduɗo e hoore makko. Kanko adoto haalande ma ɗum. Alaa ɗo mi yahaani dey. Hay Ndar mi yehiino. Ñande mi yehi haa Yombol. Ñande mi yehi haa Kammaniyel. Ñande mi yehi sage-femme, hôpital Fann. O haalan ma fof. Jooni noon min mi arti ga, ɓe mbi kadi yo mi ƴeewa ga kadi. Yo mi rutto e seereɓe kadi. Ay, ɗo ko ɓaawo donkal. Et pourquoi Qur'aana safru ma? Al Qur'anu ya'lu wala yu'la alayhi. Qur'aana adoto, wattintaako. Tawi a wona ɗaayɗo kay, a wona bek. Tawi kay a wona bek. Qur'aana wattintaako, adoto. Tawi ka bet noon, njaha Wuro Soogi, njaha Mbooc, halkuma, waɗa e ma ndiyameeje, haa bone naata e ma. Kaalis ma gasa haa laaɓa. Ko mi gaynuɗo de. A gaynat kay. Ngarta e makko, mbiya yo windane aaya, ndokka mo 150. Mbiya ko mi gaynuɗo. Ɗum a jogori sellude. Hay sa rinkiima kaamiiɗo a mayat. Mi an waɗi hoore ma. Ka kaangaɗo. Allah wi, "Wa nunazzilu," ko ma piɓa. Ko ma piɓa. Eyyo. O wi, "Lima warada."